Alhamdulillah dua wirdu kasih masa kau dirawat kau naik aja. Alhamdulillah rabbil alamin. Sudah sikit. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah mencari ingin apa tu dia galak. Alhamdulillah rabbil alamin. Menurut badannya menjadi badan dosa yang terus, insyaallah mula. Alhamdulillah. Hidup. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waɗu men ñalawma amde woni altine hawre goo lewru men jeego ɓiru woni juin taw ñalɗi ɗe nogas e jeegom banggue pulaar wi ko korse. Alhamdulillah rabbil alamin. Yettude Allah no feewi no feewi no feewi machallah dallo ken kattanɗe cellal ɓuural ɓamtade kadi ha mbawde adda kadi oɗo subaka moƴƴo malaɗo ɓuuɓɗo deeƴo tabiɗɗo tabarkalla machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. wadde duuso e nder duuso. Alhamdulillah rabbil alamin. en jetti Allah no feewi no feewi no feewi no feewi ɗuɓoɗen cellal mbiɗen kisal. Alhamdulillah rabbil alamin. han mbawden wadde kadi golle ɗe no hannirni tan wonde cellal wonde kadi yaaji en. Alhamdulillah rabbil alamin machallah. Alaji Abdourahmane Diallo en jumani kañum won ɗo da albarka machallah nder joom Guinée Bissau. Alhamdulillah seydi Diallo alhamdulillah rabbil alamin machallah. no jetti bandiraɓe kala noon ceerno Siraji Anne, ceerno Hamne Keɓe, wondude ceerno Amati Diadi mo ceerno Jelaɗo Din. Alhamdulillah rabbil alamin. hanki o en jihino wuuro men Satou machallah machallah. en jii seereɓe ɓe, en jii wuro ngo, en jii sohnaɓe ɓe. Alhamdulillah rabbil alamin. ɓedde ceerno Amalli Khalifa hande o yewtiro wadde fayida sanne gonnam jinanno ko ceerno Bocar Ly guila to mi Fouta tan ha jokkodire ceerno ha siccana wuuro men Satou machallah. yewtanande nde Nangue TV kala jiɗo yebde ɗum naati tan ma yiɗum toon inchallahu mawla. hanki kadi hanki jamanu banggue radio men Daka FM ko nden yewtere pawɗen e radio men Daka FM hanki yimɓe fof beltima hen no fewi no fewi machallah. noddali kewɗi mbaɗi e nder radio he hollude weltare e ɗeɗon gueɗe. Alhamdulillah rabbil alamin. jetti Allah no fewi jetti bandiraɓe no fewi no fewi. no ceerno ari kettoɗon dande ceerno Baro mo ceerno Amadou Ndiaye. بل للعلا فابوا زمانهم
machallah duuso e nder duuso machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno e feto ceerno e dental ngal alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum ɗo yaade inchallah mawla min juttoto nder to inchallah mawla jokken golle ɗe ceerno Ibnu Umar ceerno Abdoul Hayyu ceerno Jalaluddin e dental ngal nan toon inchallah ngam jokkude golle ɗe inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Ibnu Umar ceerno machallah min ngam adda jurade ceerno mawɗo radiyallahu ta'ala Amin. Alhamdulillah rabbil alamin machallah juurama ceerno mawɗo ɗokkodirama juuɗe yurmodirde yafodirde jokkodirde enɗam alhamdulillah rabbil alamin parce que filande bandude filande hoore filande hoore filande bandude ceerno Abdoul Hayyu Diallo
Thierno Ibn Oumar Thierno alhamdulillah. Alhamdulillah, masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masya Allah. Idan tanggal lembar. Thierno yalta ngal ɗo alhamdulillah rabbil alamin leer ndu Alhamdulillah. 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 Masya Allah. Okay. Amin. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah. Alhamdulillah. Masyaallah. Allah ko beltanama sanne heeɓiyankoɓe Nangue TV en gadda julɓe ɗe ha ɗo en gadda bandiraɓe ha ɗo e nder galle Thierno alhamdulillah ko weltare kono kadi ko ɓeydare tigui rigui machallah dañcen kala subaka wadde ɗeɗo golle dossier Thierno alhamdulillah en jii yo mbayɓe bandiraɓe rewɓe jinnaɓe machallah gila wayntoɓe ha joom haajuji en machallah kala subaka garat kañumenne kadi addude haaju men kulle ɗum Thierno ko ɗum dental ngal alhamdulillah machallah jetti bandiraɓe kala en jarniɓe han hannirta ni machallah yiɓenkoɓe kala beltanama sanne alhamdulillah rabbil alamin yiɓenkoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partage vidéo mbaɗe kadi abonné en moƴƴi nder chaîne o surtout abonné o mbaɗe abonné en moƴƴi nder chaîne o jogui ko wallata e nder golle ɗe inchallahu mawla keɓɗo vidéo kadi ɓennina kadi bandiramum ɓennina kadi foof machallah inchallah foof jettama jarnama han hannirta ni alhamdulillah rabbil alamin sehilaɓe musidɓe tedduɓe no mbiɗen ni hanki o jeehino wuuro men Satou ɓene yewtere wonde fayida sanne nane Nangue TV inchallah ken jokkoɓe golle guurɗe ceerno Sinthiou ɗe kala machallah min ƴeefa yettade ɗe wittude inchallah gurɗumeje majje gurdumeje ɓen seereɓe ceerno wonnoɗe en guure alhamdulillah rabbil alamin ken jokkoɓe ɗon golle so allahu lamɗo jaɓiya jagui hen duwaw no fewi inchallahu mawla bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren yiɗen bande ko ñanda hoorema en garde vidéo ha ɗo ñague bandiraɓe yafuya ñague kadi kala koɓe jii hen woto on ceede kadi ɓe siwn mabɓe eɓe goncu enen kala ndende ko watte ko alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe musidɗo won Amadou Sambulo Nangue leñol ɓuuɓol yentaɓe gorko mo Aram Sare jooɗiɗo hannde e wuuro teddungo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin